jama alle moɗon ɓiɓɓi fulɓe fullaɓe barki funnague e hirnague rewo e worgo en puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim enen ñaagui gueno jofnirde alhamdoulillahi rabbil alamin nden ɗum en calmini kilifaji diine e aada en goppani hay goto bandiraɓe hitandi jaam hitande kisal hitandi malal hitandi dañal hitandi daɗal hitandi arsugo allah e yajede yo wonan men hitandi jaam sikki ala Pindi TV ari jonnani on jonde 31 décembre nde tawno en jiiɗa leñolngol jiggoyo haydar foof enen jiiɗi dañon ɗum ɗo e Pindi TV bandiraɓe ɗum saabi jonde nde ndenne eɗen calmina bandiraɓe weltontoɓe Pindi TV enen jafnoɓe kadi nde tawno wonko welata kaalowo welata keeɓiɗo kono noon enen duwono wonɓe e leydi hôpital uji enen duuno mata wonɓe galleji dumbirɗe yo allah artirɓe sagoji mabɓe jaraɗen ɓe enen e ñagonoɓe jomiraɗo yo allah nannuɓe aljanna firdawsi kal gonɗe caɗele mette faɗele yo allah ittanmo ɗum ya lagol mouhammad sallallahu alaihi wa sallam bandiraɓe machallah en gari e émission men 31 décembre enen garde Pindi TV naɓe foof machallah sikki ala so yiiɓe mon belta mawɓe Pindi TV nen ɗo ala no mbatten sowona goppen ɓe calmin puɗɗorɗen e Dieynaba Sow tigi seydi Dia caggal yettude allah ko julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti kadi seeɗen en jetti dendagal bandiraɓe e fulɓe ha tengtinoɓe wattuɓe hakkille e Pindi TV mbiɗen tan ko hitande e jaam en jaltini hitande yewtude e jaam ɓe yo allah rokku en kadi en nadde e nde ɗo hitande heseren taw natirɗen ɗum ko jaam natirɗen ɗum kadi ko inde allah jaltiren hen kadi taw ko inde allah wadde ala no mbatten sowona woppude heddiɓe calmina amma en gartu en ko ɓuriyande tigi rigui e Dieynaba Sow ala no mbatten sowona Sala Dia madame Bassou salmidire a yawo yettode Pindi TV tigi ko noon allah jarama jarama seydi Dia min calminima min juurimama min calmini kadi dendagal bandiraɓe wiya koɓe Pindi TV ɗum gone duɓe baba adama caggal nde jettuɗen amɗen juuɗɗam Hamadou Soubar ɗum e nder eɗen ñaagui allah nde nartene e yewtere nde bisimillahi rahmani rahim gasnede ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin allah nde tawno hande kadi ko jammaji waɗa ñalawmaji kadi ɓurɗo welde ñalawmaji nde tawno ko mbiyata ko wurde sella kadi ha tawe hitande wonde ɗum kadi ko yettere allah gonen kadi hande koye plateau men dani waɗen calminde naɓe bandiraɓe wiyam koɓe Pindi TV kono enen calmini bandiraɓe ardiɓe gelɗo woni kawɓe juuɓe ene wonde Daouda Moussa Dia e dendagal bandiraɓe tan jokkoɓe hen ha tiiɗi e Samba Diop caméraman ene wonde équipe muɗum foof mi salmini kadi bandiraɓe ɓe juddiɗoɓe ɓe ganduɗa hay koɓe dendumi jaam ɓe dendumi kadi golle woni animatrice uji Pindi TV oɗo e ɗum ñaamo Dieynaba kono ɗon tan kaɗam mi haalta yettode nde nde tawno ko ñaamo ñebbe ndendi Dieynaba Sow kono noon tigui an ma Cheikh Oumou Dieng ene wonde kadi e dendam Aïssa Wane hande noon ɗo ɓe joɗɗiɓe ɗo ɓe hande ma marɗon tan hande duwaw no fewi kono hande ɓe takkodirmi ɓe ko ñaguiɓe duwaw wadde noon mi salmini mi juurima ko noon tigui Amadou Tidiane Ndiaye ene wonde e mum wadde noon min calmini on min juurima on wadde noon konngol artema Seydi Dieng Allah jarama noon tigui Seydi Dia wadde gartere Aïcha Wali calmidira e ayaw yebbuɓe Pindi TV merci beaucoup ma chérie assalamu aleykum bandiraɓe assalamu aleykum en jaɓoɓe ayaw Pindi TV on calminama kadi eɗen wiye kadi en continue moƴƴude hitande hesere nde hitande hesere nde yo won hitande ɓuural hitande barke hitande yaajede hitande jawdi kadi allah rokka en cellal sabu neɗɗo wawa yaade darga cellal allah rokka en cellal kadi goɗoɗen ɓe kitade mboɗo ɗalanno noon sehlam sohna bana wiyatno
calminɗumi ñamowo jaɓe ono jara dawde dia dawde moussa dia min calminima min juurimama kadi min beltanimama no feewi eyi mo limti kala ɗuma équipe technique pindi tv o foof guila dow tan ha less kono fof on calminama kadi ɓe mbiɗo on mo maire yekkitani on jarama tigi rigi ala ko mbiten sona yeɓiyankoɓe mon kon ko faali mon wonko weeli ko wedɗa ko arata caggal sikki ala joni joni nanon dajumaɓe kono noon en ñaguinimo duwa o calɗi pindi tv nde tawno sa sakkime ɓuuɓiri calɗi jaggi ɗum hol calɗiɗin ɗon dawdo moussa dia guiɗo leñol kaw abou samba diop onon ñagana allah ɓuural e ƴiyajeɗe nde tawno ko woni ko caggal mon heewi somin tuusi tan on tusnamen wadde minen ñaago jaam e waɓen moon yo yimɓe kadi ñemɓe ɓeɗo rimɓe juɗɗi machallah jibbunoɓe leñol bandiraɓe sehilaɓe wonɓe technique o en calminiɓe hono samba diogo on gawti nande indi makka hayso ndiyani ayaw makko on jaggal men technique o ha mbawɗon yebde yimɓe bertuɗon caatu walo machallah onon fof dendagal wonɓe technique o ala no mbatten sowona amadou tidiane diaye machallah amadou ma anda noon a salminat mi anda a mendan min danima kono noon konngol nene yesma amadou tidiane bisimilla ma bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jiɗɗiɗi tv naɓe kamɓe mbiɗorno en mbayriɓe hitande 2020 yo ɓurno hitande jaɓɓen ɗe en calmini hoɓe mawɓe galle ɓe dawde moussa dia e wonde abou diop samba diop geleydam dona fuma geleydam dona fuma awani jakarado awani nakayo minal hamde der khulma nansuka ende leydi ndi majeli tale nyungol ena yare yeso lejime binansuka ende leydi ndi majeli tale nyungol ena yare yeso lejime Binitivinabe Binitivinabe Bonheur aux années 2020 Ayo bininabe Dawda Dia Yo Allah ay mure na dia Kajur kade mura ko hebi Salamade ma Dawda Dia Shamimi Dawda Dia Bima Abou Diop Ngari Mbuy
Sebi Samba Diop adi wonan nen bami mi mati mar ne fatu salama de mandatu walo ayo zin Sokabe PDTV nabe bonheur ane dombe du won hidani bamdade hidade jalal ya jade asugaji Allah modien ya du bande pura boye ana on ne de kaneno ma ana moni de ba boy ma je Machallah wala mbiyan c'est pas là sikki ala bandiraɓe on kewani yiidi Amadou Tidiane oɗo facette machallah dekete wona jalniki tan o wawi wonɗo tawa weeli kadi weltini te ina bonno salliga tigui bandiraɓe ha hande en jokkat puɗɗorɗen e Sala Dia Sala holko ɓuuri mantinade hitande jawtuɗono 2019 hol kadi ka yiiɗa yaade men 2020 heddo tan mayde 2019 o yaade hen 2020 o ko jiɗɗa rewe men e ka yiiɗa rewe men e 2020 o e seydi Dieng Allah jarama jarama beltanima men beltanima kadi Amadou Tidiane Ndiaye kono no mbiɗa en o yaltidiri en kadi e banggue goɗɗo machallah holli en ko artiste complétique yallah junno eyi ko wiide tan hitande fof eko ardi hitande fof kadi ko naworta hitande 2019 nde wonko dañƴe hen ko muusi men kono wasata dañen hen kadi ko weeli men nde tawno aduna ko noon lelori kono noon eɗen mbawi wiide eɗen teskiri hen moƴƴere mawde e hitande 2019 nde nde tawno garangal men e PDTV ta koye 2019 o wiyama kadi gandodiral minen enen fof koye 2019 o wadduno ɗum ko hunde mawde e tawno tano mi heewi wiide woni basal tan ko wasde yimɓe kono tawde ñande pinda kono tagui yimɓe andu an ka talo eɗen ñaago Allah tan 2019 o kala ko woni hen bala kala ko woni hen caɗele kala ko woni hen faalele kala ko woni hen musibbaji o yaadu hen e oɗo 2020 garowo kala ko woni belamneje meɗen kala ko woni cellal meɗen kala ko woni udditare meɗen e yaaƴede ɓamtare yo Allah addanen ɗum kono kadi jaam cariɗo ha yimɓe fof ndenda hen eyi eɗen mbiya bandiraɓe fof kadi eyi eɗen ñaagui Allah tan nde 2019 o kadi ɓeydoto kadi 2020 oɗo mo paaɗen tagataɓe kadi yejjude kala caɗele ɗe mbawno dañde kadi PDTV kadi Allah waɗum kadi galle mawɗo ɓeydo mawnude ha kadi watta yettade haɓe yettotono ko fof ɗum ñagoɗen Allah wadde noon ko ñaganade bandiraɓe tan e nder hirande paaɗen 2020 yo wat ɗum ɓiɗɗo gaɓɗo malaɗo taw kadi woni ko wiide koko debbo gabɗo ko debbo udditare ko debbo yaajen ko debbo cellal wadde noon ko bellamatal eyyi seydi Dieng Allah jarama jarama ewa ko adi fof koyɗam ɗe musode mi yiiɗa rewa am 2020 yo Allah ha ɗum ɗo noon tigui Dieynaba Sow holko ɓuuri mantinade 2019 ma holko jiɗɗa woppude caggal kadi a yiiɗa rewe men 2020 ko paaɗen o caggal ɗo Allah rokku en juutde balɗi e cellal tigi Seydi Dieng a jarama kadi no fewi hade min
haalde ko jiɗɗen rewa e meɗen walla ko jiɗɗen haalde ɗon alaa sago en jarnoto kadi ɓe ndinɗen plateau nde wonno enen fof ko enen ndinɗi ɗo ko enen gollottoɗo te so yoɗama hannde en joɗotta ko noon o wadde Allah jarama kadi goto e moɗon fof jarama ha e tijjani mo tawa ko kadi en jarnimo ɗum no feewi kono jettor e jaror e kawmen Abou Diop nde wonno hannde so yeehi ha piindi darima ɗo eɗen jooɗi eɗen jewta eɗen waɗa 31 décembre ko mo yettani sababu yettata Allah wadde sababu o ko kanko kono en jarnimo no feewi mono Daouda Moussa Dia kala ko jiɗɗen e hitande 2020 jiɗɗen kala ko jiɗɗen ɓeydare meɗen kala ko jiɗɗen ɓeydare Piidi TV ganduɗen yidde ko ɓeydare Daouda Dia kala ko jiɗɗen ɓeydare Daouda Dia ɓurani en yo Allah rokkumo ɓamtare Allah rokkamo ko yiilto e gurdam makko 2020 o ko wona hitande ɓurde moƴƴude e kitali ɗe e kadi en jarnima kadi dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille Piidi TV no feewi dewɗen gandi jungo woto o sillata kadi juuɗe so coɗodirani laaɓata ko kamɓe hannde dokki en doole ko kamɓe cuusni en ko kamɓe mbawni en hannde jooɗade ɗo eɗen mbaɗa yewtere ko sababude mabɓe kadi o waɗi en hannde jooɗade en ɗon ɗo jangde en jiɗɗen rewa e meɗen hitande arore men jiɗɗen ko jaam jiɗɗen ko cellal jiɗɗen ko kisal jiɗɗen kadi ko télé meɗen wona télé mawɗe taw ko dendagal pullo ina ɓeydo hen yittade muɗum ko jiɗɗen kadi en natta e haɗo ɗo e ndeɗo hitande ko wargoji fulɓe mbarateɗi to Mali to Niger to Burkina to kala to leydi to pullo warete walla to pullo tampinte eɗen jiiɗi haada e 2019 nde wonno jiɗɗen ko ɓamtare pulagu en jiɗɗen ko kala ko wallata pulagu wadde yonti hakkadi fulɓe natta leɓtede yonti fulɓe natta lorlede enen eɗen jogui droit kala ko neɗɗo fof ɗo jogui droit hande wurde eɗen jogui ɗum droit caggal ɗum ɗon ko jarnade e jarnade e dendagal bandiraɓe wonɓe aduna he ha tengti Seydi Dia noon tigi Seydou Sow haalama yooɗi peewi ndeysan ha hannde mbiten télé men ko télé mawɗo en mbita wona mawɗo kono sabu wona merci jiɗɗen ko ɓeydo par ce que ɓerɗi jaajat ɓerɗi mawnat te ɓerɗi ɗe in jaaji kawu Samba Diop in heewidi duy sow suutaki caggal duysuteɗo suusat waddi enen cuusi saabu Daouda Moussa Dia in suusmumen enen ñagonomo rek yo Allah suurmo hunuke yitan saabu ɓimaroji a ñagatako ɗum mawnude ñagatoɗa ɗum ko Allah juutde balɗe moƴƴinde battande noon tigi télé Piidi TV ina udditana kala pullo en gaccani juddu jeeri en gaccani hay goto yawon tan halpular a jogui ɗo gueɗal e Piidi TV hay goto uddunaka damal Piidi TV noon tigi Aïcha won toroɗo ko mbiɗa eyyi ɗum nden sowona weltare tan kadi yo 2019 neɗɗo sa dañi cellal tan a yetti Allah donc ƴetta Allah no feewi par ce que Allah rokki en cellal e tawtede kadi amen goto dewtuno hen wona min ha joni tan koye piide kalani nde wonno no Saba Dia wiide enen fof ko 2019 jaɓnen ɗo kadi tabarkalla machallah yo Allah yewɓeɗo Allah no weeli ɗo machallah minen emin mbawi wiide koye sakkitiɓe arde ko hen min jeeya kono nde wonno ko onon min tawi ɗo kadi jaɓɓiɗon min ɓettuɗon juuɗe moon dusɗon min saabu sa ari e galle tan honno mbaɗetela tan an garɗo sa ari aljana to nde wonno nde min gari min tawi ɗon ɗo an e Dieynaba Sow e Tidianiétou Sarr ɗeɗomo on darde sa andi hakkille mo fof non ɗo mo yaade Fouta kono minen ɓuuri yewdema Seydi Sarr nde wonno ko onon min tawi ɗo jañmen ɗon min ɓettuɗon juuɗe moon ɓettuɗon guese moon ɓetton ɗon ɗum leeje hamin mbawi hande heƴƴe kono kala mbaɗa ɗo komin welani wona haala télé kadi wona haala image ay minen ɓeɗo minen jiiɗi ɗum minen jiiɗiɗaɗo min jotta ko balɗe tati taw min kaldani téléphone min jewtidani holno batten ha télé men o yaara yeeso holno batten ha golle ɗe golleten ɗe woni foof jikara ɓuuri yidde goɗɗo ko waɗata ko donc minen fof ko yiɗɗo ko Allah waɗi ɗon yo Allah yawɓeɗo kadi eɗen jatti kadi kawo Abou par ce que ɓe joui hen part de responsabilité mawɗo nde wonno kanko ardi kadi nde o ardi nde ko o addi o rendini en enen fof mo yewtude en ko kamɓe
de jam mo ni na do ñende mo ko dam do ari do ko ha ko do kam wala ya da o ya bi ma an do da dama le jodi dama la do dama sa do da o ya bi ala wana kam kay ko wala fi de jale minen fof o wadi min ko den ko kala ko min jidi ko kala ko min jida men o yida ko mono to min tabarakallah ma sha Allah ma so spécial sedda ko yetoro de tan ko woni problème ko yalla ala e ma sedda waddi noon tigi rigi jam toon jam gande tawno so jam ala jama juulitaki jam te ɓuuri jambere ko juude ala no mbatten so wona Amadou Tidiane Dia nawtu men pulagu gartane plateau jarama ceeri Dieng no jaf funere Pada kelle kara di TV pada kelle kara ko ar hello nira hello nira hello amali yaudi bamma biso tawle mo bayam elane beyde ko tande hello Salam alaikum. Lemon. Mi bami mi. Ini TV nabe. Kita lagi bulu lekan. Ya Allah, aku reda pilih ini. Kumba ya yasi Yoko majamel Salam ale machi long maina Jantare neni Mautuma wali jantar Aisere kes Sijam padalan nade Salam ale ma aisere kaya Notumamba Samba Memuna wade ruba Pula di gondane do Kamu shira madimbaro dikiro Binde nabe salam ade modo Alsan dia Loko masinjang Salam alema Ago piri nabe Biye sambo jo Ao sambo ya Dauda ja Pando alsan ja Pando hanno musa ja Awa ja Salam alema Hello, Nira. Jojo, ar. Hello, hello, mati nita, ini samba, lagi jam nama, pona gali, gali salsati, lapor konde, lapor lado, meno kame, pam pam kame, pam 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 pam. Cuando piden ya que guiar, te detrás hay un trabajo, si mira y no se a la mancha, mari y johan, que me quedo, kami kami, sabi dihe, dimare, sabi di ayah, dimare bukan apa mari dimare, yang mana sama, sama yo, sama yo, sama yo, sama
kala beji to sali jama dam basu yana baso umuje esa ta wa samba doya ye esa wa abu shababo tulaman ju ena sako boni la dani edumite weetini kadi yalla sellina dani seydi ndiaye ya wurtella sam gurdam ma no waɗi nafoore ni kadi weɓani ala no mbatten garten kadi ha hande e Sali Dia puɗɗorɗen ɗon Sali holko ɓuuri weldem e Pindi TV ha mantidi walla ni fansuji ma eyyi machallah seydi Dieng kono mbinomi nani tan ko welimi e Pindi TV ko famille kono fof de ko fondement o nde tawno eɗen kewi wiide so tawi fondement tiiɗani moƴƴani mbeɗa wawa fewde e mbiso goo yani limorayi wadde noon so gardiɗo galle moƴƴi woni ɓesɗo woni kadi puniɗo gardiɗo woni kawko Samba Diop eywa kala ko ari heewi ko fewde nde tawno machallah kanko e bandiraɗo gorko Daoud Dia taxɓe minen hande minen jajaɓe min pamro e ɗumen gonni fof nde tawno mbiɓi gonɗo ko ɓiyi mum tan kono ɓiɗɗo so barkini ko ɓiɗɗo yimɓe fof wadde noon so tawi hande wiyama Sénégal tan ma ɓe jajaɓe ɗum ko kadi o tigui wadde on galle ne jeyama tagui wiye tigui jajaɓe nde Sénégal so tawi ɓen gardima galle pewni galle les technicien uji ha caméraman uji animatrice uji animateur uji hay journaliste uji enen fof ko jam tan mon hakkude men sen jiiɗi ko fijirde jaleɗe yam neɗen wasa o jogade émission ni kono ɗum ɗum tan ala sababude yewtude wadde ko jam waɗi noon nde tawno mbi so tawi neɗɗo yewni neɗɗo tan ko jam woni hakkude mumen eyyo wadde noon welimi e Pindi TV welimi ko jam gonɗo ɗo welimi ko fuuran kagal gongal ɗo ngal welimi ko pular gonɗo ɗo ngal sabu no ganduɗa fof nde tawno kaw Samba Diop ko neɗɗo yimɓe ma yiɗo neɗɗo mo ganduɗa mo nanannoɗa te kadi neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo fuutande tigui taw sa joddi makko hay sino ko 5 minutes sa yewde makko ma ɗum hen nafoore te kadi enen fof en sukaɓe e mbi noon suka so yiiɗi malede tan ma fatu mawɓe tawno mawɗo wona Allah ɗum ɓoyde Allah wadde noon gandal ene heɓoɗo nedi ne heɓoɗo haggilantagal ne heɓoɗo peeje ne heɓoɗo kono noon kadi bella makka ene heɓoɗo e Pindi TV ko ɗum woni ko welimi e Pindi TV Seydi Dia a haalani ha jublen ala no mbatten sowona ruttude konngol jeylowo sow sigi Seydi Dieng machallah Pindi TV kam ma tawa en kalata kalta tan en kalima waɗi kadi ha joni en joɗima jonde kam no haalata Pindi TV hande joɗɗinen ɗo gam yidde daranade leñol men gam yidde e ɓamtude demgal men ngal yidde kadi enen e leñol men ittane gueɗal hande kala ko hoynito noon so sami amta hoccede wadde hande Daoud Dia addani en Pindi TV e hande Pindi TV yettima hande kala to ɓiɗɗo ɓurɗo woni hande e duude baba Adama wiyata ko yeɓani kono wiyata nanani hande Pindi TV gollima golle payodinɗe nder pulaar banggueji guila e Fuutatoro guila e wonɓe France guila e wonɓe kala goto fof nani namɗo Pindi goto fof nani yeeɓa goto fof mesuji nani wadde hakkille e Pindi wadde en jarnoto ɓenɗo yeeɓoɓe en nde wonno ko yeeɓoɓe dukken doole nde wonno aɗa wawi fewjude ɓurɓe ma para yimɓeɓe mbasa noddade mumen o wadde baɗɗo erama yiɗno ko jartede te bandiraɓe ɓurɓe tellitima e Pindi TV kadi teddini Pindi TV ha no fewi ko ha joni en ƴettat tan kaw nde wonno kala ko gollaɗo sababu ko kanko sababu ko kanko sababu ko Daoud Dia wadde hande ko kamɓe caabi hande ha Pindi TV o wawi joɗɗindede ha Pindi TV wawi andede o wawi lilanede ɓe ɓuuri Fouta wawi lilanede caggal leydi wawi lilanede ne banggueji fof kono kadi dendagal liggotoɓe ɗo goto en fof en calmini ɗum nde wonno goto fof
Aisha wannan ɗo waɗa comédie show denɗam Diadia o kañumen nan ara ɗo nata yewtere mum yeɓɓide wonno ko ñebbe fiyerde yewtiri en jiiɗ Amadou Moussa an kañum nena addana en kabaruji bamoji nan ɗo waɗa yewtere ngol mo woni an Tidjane nan ɗo waɗa pinal hanke hande Oumou Diagara waɗa ɗo yottaɓe leñol wadde enen fof ko yidde tan ko yo leñol ngu yaru yeeso en jejjitta kadi kisma gonano en toto leydi France nde wonno kala programme uji gonɗi toon ko kanko heewi wadde représenté piidi wadde en jejjittamo e dendagal mo ina dilla ɗo e piidi tiddi ha tengti noon e Amadou Diallo e Amadou Ndiaye nde wonno eɗen gandi comédie mabɓe ñande série yero en golliɗo golle baɗɗe faya fof koye piidi enen fof enen ndendi yidde ko enen ndendi yiyande goto fof wonko addani piidi goto fof wonko liggani piidi goto fof wonko kadi ko nakki piidi wadde enen fof ko enen jiiɗi yumma ko enen jiiɗi baba ñaguiɗen kadi 2020 o ko yo ɓoye jokkodirde en enen ɓooyen yiiɗodirde ɓe ɓooyen kadi nanggodirde ko goto fof yiɗa goɗɗo jagguira ɗum gonga nde wonno ko gonga kañum adoto kañum sakkitto wadde kala ko gadden ko wona gonga juɗita wadde piindi tiiɗi ha yesso ko ɗum jiɗɗen ɗum jeg tigi Seydi Sow wadde ha hande garten tan e Aisha Oumou Dieng ko woni me fiide ko no heewi mais ko ɓuri kam hen welde woni sa ari e nder piidi tiiɗi aɗa tawa ɗo futankaga aɗa tawa ɗo jam aɗa tawa ɗo fijoɓe aɗa tawa ɗo jalloɓe aɗa tawa ɗo jette aɗa tawa ɗo tufameje aɗa tawa ɗo ataya aɗa tawa ɗo sali anani de min salinani de ɓeɗo goɗɗo hannoɗo non ko ɓay haalde tan soɓe waɗɗon ko gueɗe mon nde wonno ɓeɗɗo ko jajaɓe jeeɗo ko gueɗe mon fuutankagal nde ha ɗaɓuɗan ɗo e nder piidi minen nde wonno minen komin kuju jeeɗiji te ala ko ɓuri min yidde ndemɗo pulaɓe ala kadi ko ɓuri min welde pulaɓe donc minen kala ɗo pulaɓe waɗi tan minen emin cofta hen kadi emin jiɗi ɗum nde wonno minen ko pulaɓe min dañi ko pula min gala ko so wona pulaɓe e sa ari e nder piidi tiɗɗi aɗa tawa ɗo pulaɓe aɗa tawa ɗo fuutankagal aɗa tawa ɗo cosaan men aɗa tawa ɗo gani men aɗa tawa ɗo fina tawa men nde wonno fof kala ko ñaatan pulaɓe tan nan ɗo e nder piidi tiɗɗi a arat jiɗa wadde émission ma jahani kono sa pari émission ma a jora nde wonno ambiance nan ɗo yewtere nde nan ɗo fijirde e jaleɗe nan ɗo kadi piidi radio ari tawti ɗum hen kadi ɓeydi welde ɓe gari kamɓe ɓe tawti min ɓeydi welde wonde e radio ɓe nan ɗo minen wonde e télé ɓe e min ɗo minen fof jiɗi yumo minen jiɗi dal ɗo dal tabarakallah machallah ne he aadi eyyi machallah guila e technicien ji guila e chauffeureɓe men hay gardinieji men bonimde kala juuɗo zéro faute franchement parle piidi c'est bon tigi Aisha wan ko noon tigi rigui wadde ha hande mbiten tan waddi ko yimɓe fof kawri piide ko galle men enen fof ndendi ɓe sa yi hande baddo sababu woni hono Daouda Dia yidde yo fulɓe fof ndento yiiɗa hay goto yawe yiiɗa kadi jawen hay goto juddu jeeri o pula mum laaɓani fof won hay goto hersu e joni gueɗal e piide enen wonɓe ɗo e piidi kadi hay goto men namna kadia gam jeyɗa e piidi wiyaten comme halpularen gaare ɓamtuɗen leñol ngol aadi ɓil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi meɗen leñol ngol so muusi so weeli ken tippinoɓe aadi so Allah ñaawi so rokki men cellal e gurdam ñanden waɗi ɗo émission kadi miñam wi kam vraiment ka jambar ɓinguel ma no sanki boyani holno mbawɗa waɗirde wona jambaragal noon yikka aadi e yiddi nde tawno ndo natde nder pulago tan enen liggo enen jogi duysude men ken gardirɗe leñol ngol so weeli so metti enen poti weltinde leñol ngol hakki bawon men enen ñaago kadi jomiraɗo kala dañɗo caɗele e kala dañɗo metti yo disno ɗum jomiraɗo nde tawno Allah kañum jeeyi magasin mum ko weela fof feccat kedi so Allah feccimama e fecce mum a yettat Allah nde tawno ganda Allah en siftorma wadde jarama jomiraɗo so muusi so weeli garten kedi e plateau men Piidi TV Amadou Tidjane Ndiaye Oumou Dieng Amadou Ndiaye min ƴetti kadi yeeɗon goɓɓe tesfra fof
neɗɗo woni wontan ko worɓe caggal ɓe ɗum noon kala jeego primitive ko motta e julde baba aduna fof de a wiyama bonni oɗo année hitande wono hitande ɓurale ɓamtade hitande keɓe cellal no mbiɗon ni ko cellal afo ngal hitande gilli ɓe tawno aduna o so yidde ala hen yaha ɗum no eɗen gara mo so yidde eɗen jimon ɗum ɓeɗɗuno aduna fof kadi dokken to primitive naɓe ganduɗa ko aduna woni ndogo yidde walla yiɗede ɗum noon molano hen gorko yo dañi gorko hikka ɓe ɗum fe on molano hen debbo kañum dañi ɗum minnoɓe nawdirde ɓe kadi ɓeyɗo ɓe kadi jiɗi ƴeewi hen ɓeyɗa aha no watte Acha surtout yimɓe machallah ngu ala hen duwota enen nduno hen kadi wonɓe amour à distance enen mbaɗiraɓe 1 minute de silence kamɓe ɗanniraɓe ñom duwonade ɗum whatsapp Salam alaikum Abu Job,
Idendagi nenam idendagi Pininabe idendagi Samba jobo idendagi Salita idendagi Ayo mujan idendagi nenam Ay sawat yo idendagi Jena bonto idendagi Ayo nyene ije Aku yo idendagi Tau denda idendagi Bako wajah idendagi nenam Tigirigi 31 décembre o noon ko woni soobu yo Ama Tidiane wiyam nam non seulement jimirndi in weeli kono in yurmini Aline Seydi leppini ɓerde nde tawno ko umme ɓernde koye ɓernde fayi ala ko ɓuri welde gilli saabu hakkude Allah nulaaɗo mum sallllahu taala wa sallam ko gilli ngoni ɗon waddi gilli ala ko ɓuri ɗum welde ko edi fof kala ko neɗɗo waɗata kadi ko gilli erdi ma jiiɗa hunde mbawa wadde ɗum hono hanirat ni machallah yo Allah sellin dani Allah ɓamtuma jaara yees nde tawno yarudem yees won leñol ngol yarude yees waddi ala no mbatten so wona gartan e madame Dia madame Bassou o ɗiɓi fiidemi sali ala yatrade a ñamani tegi Dia tegi Bassou ñamɗa machallah sali ewa konngol ma ko ɓuri mantinade rek goppiɗeɗa e hakkilantagal hoore ma kalda e Pindi TV eyyi machallah ko beelama tan nde tawno ɗo jaltuɗon ɗo e haalde haala gilli e sono haala koɗo softa ɗo aɗa andi gilli sali ana jibinaki tawde min mboɗo andi gilli no feewi gilli tan ɗo wadde noon soko haali haala gilli kay ɗo kam dañi ɗo tigui ɗo kaali ndeysan e tawno woni ko mbiɗen ko taguiɗen sabamde gilli gilli ɓurani welde ha diwi hakkude gilli neɗɗo e jinnaɗo wallahi gilli diwani gilli hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo mum ndeysan ɗum fof Allah hokki en dandi ɗum kono kadi gilli diwani hakkude neɗɗo e joom galle muɗum so Allah hokki neɗɗo noon fartange e cellal ha Allah hokki ɗum ɗeɗon geɗe fof yettir ɗum Allah eɗen gurda jinnaɓe meɗen gilli hakkude men e meɗen Bayla Kourou Babacar Hamma Tabsi Boguiro Diago e Tulewole ndeysan ko ɗin gilli tigui dusimi ko nenam kon kadi ko sehillam eyyi kadi komo jiimi e salam e kala saaha ko musse ko metti fof ko ɗum tagi e meeɗa hudde ɗin gilli en beelimi gilli hakkude men babam Alhaji Samba Dia Samba Mamoudou Samba Djibi Tapko on kadi ko gorko ma ñamdi ɗin gilli ne beelimi kono noon gilli hakkude men e ɓiyam mo jibinmi o ko ɗon tigui gandata tigui gilli holno mbata hono jinnama mbanoyta e tawno neɗɗo wawa andude gilli jinnama jogui ɗum sona ñande jibini sa wuuri ɗum ɗon ganda tigui holno jinnama jiɗɗi ɗum ma e meɗama kañum ne guindir ɗum ko nenam kono noon hande ɓuuri ko tentude gilli hakkude men joom gallam kono noon fof waɗi ɗum dédicace monsieur Bassoum omon Ibrahima Bassoum ɓuuro lollide Alissa Bassoum gorko mo Cilon daga weedu koyle wole ina maari walla mbiyen Cilon Sando Fouta kono noon sen welama kadi mbiyen gorko mo Kaolack nde tawno neɗɗo jibina fof so welama wiya ko ɗon jeeya kono noon gille hakkude meɗen e jiiduɗen ɓe ɓiɓɓe nenam e ɓiɓɓe babam nde tawno mboɗo heewide ɓiɓɓe babam koye ɗemgal kono noon so waɗi gille hankkadi jeeyi ha mawni wiide o tigui ko ɓiyon non jibinuma e baba gille hakkude mumen kono noon kadi hande oɗo jamma hande ko jooɗi ɗe mboɗo weltinir ɗum mawnam sehlam Hadja Kane madame Kane madame Samba Goggo on noon ko debbo mo joohe kono noon sen mbela mbiyen ko debbo mo Libreville kono hande jooɗi ɗo e An Maris wadde noon mi salmini mi juurima mo Seydi Kane wima kankon ko mawɗo ardi bonnani ko moniraɗo moƴƴo mi salmini on Hadja mawnan kañumne ko afo ardi bonnani o kañumne ko Hadja Samba e mawnam Haw Dieng e dendagal mawɓe
bandiraɓe on tan yeɓoɓe e hande yiɗɓeɓe tan saabu Allah ni tawni wona jiiɗigal nde tawno mboɗo heewiɗi woni bandi tan ko guiɗo ma te enen en mbawa hande limtude wonde bandiraɓe meɗen kala yeɓiyankoɓe Pindi TV yiɗɓe meɗen yiɓe tan ayawa meɗen walla gandidaɓe men mbi on mboɗo yiɗi ɗum fi sabilillah en calmini ɗum en juuri ɗum en beltiniri ɗumen ɗiɗo guille oɗo morso mo Amadou Tidiane Dia yimi wadde noon eɗen mbiya yo Allah jurnanno ɗiɗo guille gonɗi ɗo tigi Jeeba Sow tigi machallah ko haalata ɗum fof no wawi taw madame Basso haali ɗo nde wonno sen mbiɗi ɓerɗe miijoto to goɗɗi eɗen gandi eɗen jogui jinnaɓe meɗen eɗen jogui sukaɓe meɗen eɗen jogui bandiraɓe meɗen worɓe eɗen jogui suddiɓe meɗen eɗen jogui halifaɓe meɗen wadde kala so wiyama gueɗal hen fof ko banggue mum wadde jarama ɓen ɗon jinnaɓe ɓe jibin ɓen e jarama kadi ɓen ɗon jogiiɓe e jarama kadi ɓesgu meɗen e jarama kala mo ganduɗa hoorema ina yiɗa Pindi TV ina yiɗa kadi leñol Ɓulago wadde kadi ndeɗo yimre en dokkat ɗum tan bandiraɓe meɗen e kala kadi jiɗɗo Jeeba Sow rokkama on oɗo morceau jawtuɗo joni ha tengti noon e Mamoudou Adama Diallo gonɗo to ɗo Angers dendagal yimɓe makko e sehilaɓe makko en dokki ɗumen wadde mbiɗen tan ko noon ha ɗumɗon so Allah jaɓi seydi tigi rigui Jeeba machallah haalama yooɗi peewi ndeysan no kalduɗon ni rek gilli enen mbaɗa profito wiidi dendagal ɓurdaɓi jignaɓe men yo nangu hen ha tiiɗa nde tawno hakkuni ɓiɗɗo e jignaɗo ko hunde gandanɗa hoorema hadma andu ɗum tan yo Allah lennu bella jomumen dia yowa minen yaraɓe won komin gandi hen ko moƴƴi e kala komin mbawno wadde so jomumen jeehi rek a yawat sinno sago ma ɓurɗon nde tawno goto foof ina waɗa effort lomtade jignaɓe mam kono jignaɗo ala lomto goto foof sinno sago mum yolle jignaɗo feñta kono jignaɗo ala lomto wurdaɓe jignaɓe men yo Allah rokku ɗumen machallah no jagguiri jignaɓe men deftoɓe ha no hanirat ni nde tawno gilli ɓurɗo forde jignaɗo weeɓani nonne ndeysan to wiyete ko kadi ubbuɗo ɓiyum koye nder ɗarde kadi ubbi ɗum mbeɗa yummo fof kadi sinno ko sago mum ɓi ubbatma kono noon ko Allah weela yo Allah waɗi fof en jettirat ɗum kadi encore une fois mbo jeeyani hoore mum jeyta haydara enen jettira Allah dendagal golle jomiraɗo enen mbi wurdaɓe jignaɓe jaggue jignaɓe mon ha tiiɗo nde tawno jignaɗo ala lomto bandiraɓe sehilaɓe jumtuɗen e Aïcha o Allah jarama Ndiaye ko noon tan ɗo lennu ɗon ɗo ko ɗon tan kaleten kono eɗen jetta Allah eɗen jetta jignaɓe saabu neɗɗo ala sowona jignaɓe ɗum kadi neɗɗo ala kadi sowona jiɗɗo ɗum a yiɗɓe en ɓe ɓen tan tawi eɗen tan sa tampi ko guiɗo ma sa kala ko mbatta tan e aɗum ko guiɗo ma tan donc eɗen jetta Allah eɗen jetta Ɓulago ngu eɗen jetta leñol ngol kadi ngamdu tiggu so weeli ko yumma jaggue walla ɓeɗen no wonno seɗen jaltittuno ndewol walla eɗen mbaɗa émission ngaji hay goto yewata tawno en daltima ko boyi kono eɓe keppa ko hunde yaltata e piiɗi haɓe jeeɓa gone wonde partage e commentaire uji maɓɓe nde wonno ɓe etti piiɗi ɓe mbaɗi ɗum koye nder ɓerde maɓɓe kadi eɗen wonɓe ɗo ɓe kadi eɓe jiiɗi en saabu sa yiɗade ɗo a yeɓata ɗum donc yidde nde addi ɗum ɗon fof wadde onon bandiraɓe yeɓiyamtoɓe emin jarno on no feewi emin jarno on jarno ganduɗa hay goto anda ɗum to fuɗɗi e on jogori hande min jetti Allah min jetti on wiide on tan won e heureuse année so ɓooyi tan jeehen ko ɓooyen pétaluji par ce que Samba addi sac pétal ala en ngala pétaluji kadi nduwonaɗen mo kadi Jeeba Sow dogata dogatde ɗo yana garen kuɓoyen pétaluji jehen dow terrasse nawren caméra yemin toxen kollen mbi kuɓen pétaluji inchallah noon ɓeɗi ɗuɗe guitare tigi rigui ɗo kuɓɓuton pétal kam min kam mi tawetaki saabu mi suusa ndeysan ko wiyete ko tan yidɓe aɗen minni ɓuuri welde ha mantini e Pindi TV sa on mbasta dañde musidɓe men wonɓe caggal leydi sukaɓe men ina kewi ñemtinde men e pulareji men walla kaalen pular ina heewi ko ndendetem ɗum kaalen pular neɗɗo wi jignaɗo mum kaari e
puisque hani koko woni refde hen te enen fandare men ko ɗum ɗon yo fulɓe mbawa andude demgal ngal lay pulaar kedi ndeysan ko wiyete ko waari leɗɗe so andin ɗo wattindata so wirtima ndoni ma dicca salmin ɗum waddi battani gurdam foof koko yahate yonnude e pulaagu yiɗɓe kedi Pindi TV wona Pindi jiɗi ko pulaagu jiɗi saabu ko pulaagu wonɗo wadde on jarama onon rokkuɓe men doole e semmi e cuusal ha yimɓe mbawi wadde ko mbaɗat ko on jarama aussi onon mo ndendinɓe ɗo foof machallah nde tawno tinɗom tinnim timmitinima kedi o dow ko tinma ko ala ɓurɗumen jiiɗude saabu enen ñaldata enen kirdata enen mbaldata Tidianiatou Sarr kedi debbo mo horlolde mbeɗen hoormo muusi lewtama ñalawma hande machallah kono ɗo wonɗo kedi ko Pindi TV o wonon ɗon a jarnama no fewi Ama Tidiane kedi e ndeysan newarima e tellindem hoorema saabi ɗum garɗa hanni yiɗɗi weltinde yeɓoɓe ayawo Pindi TV konngol onen yesma Ama Tidiane ko noon tan kono tongol moƴƴuɓe e ɗum noon molle nane ɓe kaali ɗo affaire jinnaɗo en ponno wawde fuɗɗani affaire jinnaɗo tawno neɗɗo ala koɗo jinnaɗo muɗum yimɓeɓe ɓe ndendiri koye jinnaɗo wallahi so tawi a teddini jinnaɗo ma ko jiɗɗa fo daña wallahi sa teddani jinnaɗo ma hay sa ƴakki ceerno ala ko nafata wallahi ɗum noon ko jinnaɗo woni caabi ɓiɗɗo ɗum noon teddinel jinnaɗo surtout saho jinnaɗo debbo dokkenen morso jinnaɗo seetan après garen e barka hokkenen jinnaɗo gimen jinnaɗo ɓen seeɗa sabu mbawa 2020 wannade to en jafna he jinnaɗo ɓeɗen wona ɗumno lawol te Seydi Ndiaye sa teddinani jinnaɗo ma sa yeehe ceerno gonɗa koye tampinde ceerno ewa ko ceerno waɗi fof e ko woni waliyu fof wawantama haydara saabu duwaw jinnaɗo eɗi waaw jinnaɗo ɗum tara Weɗi yurminima machallah Allah jarama Ama Tidiane weeli